caggal yettude Allah e julde giɗo mum sallallahu alayhi wa sallam on calminama ɓiɓe fulɓe wonɓe funnague hirnague e rewo e worgo kala kaalowo ɗemgal fulfulde nde a salminama calminaɗi tedduɗi hande noon en garti ha joni tan woni yewtere mon comédie show walla mbiyen jalnika comédie show noon walla jalnika min dewi tan koye temuji e actualité kala ko ganduɗa ko goƴo leñol ngol goƴo rendo ngo goƴo yimɓe ɓe ko ɗum jinni addude ɗo yimɓe fof jewtida hen nde wonno comédie show yimɓe ma jal kono kadi e nder jaleɗe ɗe mbiɗa yiiɗi kadi yimɓe daña hen leçon ngaji ɗi ganduɗa ko moƴƴi ko kutora ɗen ko boni ko gitten beddoɗen ganden aduna ko moƴƴi tan foti waɗede hen ɗum fof noon e wade noon mi rokkat on sketchiyel mon daɓɓel hono dendinowo oɗon gandi oɗo saaha fof ko hen gonɗen ha joni tan en gartat e dendinoɓe bandiraɓe musidɓe tedduɓe wadde jeeɓen dendinoɓe garten ɗo e plateau o no hande on galle no weɗi galle ala goto dragma e goto bonondama neramoɗa ɗo hango no heewi haala ko haala tan hande momin nosat barke Allah hande momin nosat ko yo lele def maalo ona baal maala an hoko le ɗittuɗa tan waɗi gara sibbiru ni wona sibbiru ha baalo wona sibbiru on gonɗa de an ɗebale mi tuta tan he ɗebale mi tuta tan hoko tuta manni ka gonɗe sa est ce que wona reedu reedu he kadi tubakoɓe gandi kesum technologie ko watti reenu warɓe joni mi andani dal min maala kam min a jomini kam ma ɗo putel ma o ɓewɗani hande baba mbata ko wokko putel ma ta woppitan moppo hom he baba ta woppitan moppo an kalen billahi wallahi min dadi musiba ay min cikkannomi somin jibini ma kam waɗan apprentissage ma mballa mbaɗnan apprentissage kam wona mbaɗɗanɗa est ce que butel yo min misi tan narani tawa mbeɗa jogui butel ala ko gaddani gadda butel ma min mi narani misi mi narani Cristiano Ronaldo baba naraɗa min baba ma ndar an kay moɗon a biyen to tan ƴeew waɗa tekke de tekke an haydara tekkata ko kay nano butel mo daɗi tan haɗa looƴo sa uppi looƴata mi looƴo si min kam on kam min kam mal kakam joni min koyɗam ɗe jaɓɓumi tan jaɓɓuma an ndaro fof komi dewo fo punar mi siko doole dokiɗo doole keɓɓo kono wonani doole keɓɓortoma baba andan haala no mbawɗa sa uppiɗen mawko somi yeri an won fulɓulo min woni yaroon won fulɓulo kam kono garande wona yaroon min komi grand jour anda ɗum baba ko mor grand jour ni kala jour gara kay nanor walla gara yaroor ɗum jogoɗa on ƴeewa min komi grand jour komi excentré gauche komi excentré droite oɗa ko fof mi zone wiɓe an ka ata nanor gonɗa kono wona ndiga wona anta ko anta fof ko an tinno woppu ɗum ɓinguelam sa yiɗi nafa sa acci tan nacca si on min kam min an activité somi acci nacca baba anda anditimi baba an koni wata ƴettama ƴettu goɗɗa an to ndeɗani to gonɗa an miyani mo ɗo hedde an haalano miyani min nano jiiɗan fo maaya bilda walla ngam jiiɗan maaya an dari ɗo an waddorani haalde am joni ɓiɗɗo arata ta arat ɓiɗ sakam artun bilda yarata ɗo avancé an oɗo bonnam si anen nenaɗo an kama wallata ɗum jogana min wallu zan an wanan ɗo monɗon min waɗanima an bandiraɓam on jeeɓi premiére mon séquence dendinowo nde wonno jihnaɗo ko hunde nde ganduɗa ina waɗi importance e ɓiɗɗo so tawi ko jihnaɗo debbo o ɓiɗɗo debbo o darata koye jihnaɗo mum debbo kala no wayi ko noon heewi waade so tawi kadi ko ɓiɗɗo gorko darata ko jihnaɗo mum gorko kala no bammum wayi ko noon heewi waade on ji oɗo ɓiɗɗo ko haaloɓe pulaar mbiyata ɓisondu goñoto ko watta ko gueɗe makko ɗe o watta ɗe fof o yiiri ko bam makko so suko yi bammum ne waɗa
hon gueɗe wiyata ko wadde ko waɗata ko bonani sabu bamum jibinɗo ɗum o ko ɗum watta wadde bandiraɓe gartiren hakkillaji men ganden suka ina foti andude no jogortoɗa ɗum eno nerata ɗum hayso tawi ka ɓaɗowo ko boni ni ɓinguel ma nguel yawat feere foof wasa yiide ɗum sabu ɓiɗɗo ko paso ɗo banda men gartiren hakkillaji ɗi kadi ƴewtoɗen koye men ƴewtoɗen cuuɗi ɗi ƴewtoɗen kadi sukaɓeɓe sabu cukalel woni janggo mi artat kadi ha joni e erkesiyel men dendinowo ƴeewen kadi oɗo debbo dendinowo holko addi kadi wa chéri aɗa andi min kam joni jogonmi tan ko ha gueeda mi yewnanma jamma e ñalawma ko an tan miijoto min ɓuri ala kay min garo jamma ñalawma suka kiiɗo hiiri weeti hay salatu bala arama fogguma ande on ɓuri ayi ko gilɗi te min hande min jiirmande ko ni debbo eta ni de ɓandu yo laaɓ welima debbo ma yoɗo songo appana wadde mbiyata ko machallah debbo yo yoɗ mooso anti an rewɓe mbaɗa ko rose an mbaɗa ko noir o machallah ɗum ɗo ko debbo pullo nder ɗum waɗano ayi de ndeysan ɗum welanma ɗum tahi mbanmi ɗum te paama hande mi artan ɗo hoode ko garduɗa gaddi ko hirsede yawleɓe ma mettuki aɗa doɗɗe mbaɗa fetto aɗa doɗɗe mbaɗa fetto hane mayɓe kala ɗum tan jiɗɗa wiɗa ɓuuɓ uppoye jungam min kam aɗa andi oɗo gallam ko ɓuuɓi ala ɗum quand je vis toi mon cœur court yeye on français kam ko woni kadi jofiɓe ɓe mbiyata sono yaram tawla mi haalanma noon ɓanduma so dogui tan mi ruddoyat ɗum hami nanga ɗum par ce que an ko jogormi wadde koye ma aɗa andi mi wala ren mo de tension joni wona mbiɗa ko wuli jaw jiɗɗa tension on hay to ne to sere patron boɗɗam de ko boɗɗe ko wuli jaw jiɗɗa wona eyi mi ara allahu akbar bandiraɓe ɗum ɗo juwoto ko yo allah omto saɗa yo allah omto saɗa yo allah omto saɗa ɗum jaggangal jummoto ko machallah wona ɗo ko jiɗɗa hen minuti jiha ɗo min ko wuli ɓurni mi ko wuli eyyi kafo no kam seeɗa dalɗinaɓe café eyyi pas probléme waɗante café belle ɓuri bamaya neɗɗo ñama bogoji ha maaya ok mani ñamɗa bele ƴen ana yimɓe neɗɗo sena maaya yo ko weeli mbaɗa ɗum eyi normal de ko noon nde newa ñamɗo ko lammi bogoji ha maaya ɗumna ɓawa mayde moƴƴere mayde pertement tan anani saɗa maaye ladde ɗum barodi ware wona wona café o weeli de machallah no way wallahi dewi lawol machallah ka tampuro noon an wondi ko a jooɗotako trop min ɗo joni mbami koyen gonɗe e weeyo ni weeyo gon ala nden suudu gonɗa ko min amadou on ɗo de ko an amadou kay woni ɗo mbaɗa ɗo ko yimɓe tatoni hande o saaha ara ɗo so kettuɗa hen min ɗo joɗinomi ɗo ɗo noon jooɗimi bourjane ɗo mbami koyen gonɗe ɗe jiilol ni ɗum ko musalma on ga tampuɗo an yilot tan a yilot tan
jinnoɗa ko mayde hande tan maya mayde bonti ɗo an ni ɓurata hande ɓayde Michael Jackson ala kay la illa ƴewmo tan elle paama ana anda mo mbadduɗa ɗum ɗo ni tan anda ni to naɗɗa ɗo mayde jinnoɗa ɗum waɗa jour ɗo kam o foto meeɗa ƴettude foto mbaɗo ni somde la ilaha illallah lawol ɗum no andi ma ƴewde pawɗa hollirma fatimata liggéey men o de machallah ano waɗa avancement de ɗum de ndi machallah kono noon an Sadio gila hetti hanke ha joni mboɗo nodduma mboɗo ronki heɓdema hay audio mi waɗi o mbiɗa ƴewani portable ma ngal wundi ko ɗo galle o ala réseau somi woni ɗo mi dañta réseau ɗum tahi te gaddina mato téléphone o koko waɗi probléme ɗum tahi mi yiyata wonani woni aduna de yimɓe ɗe sono ɓe mbadda hunde potani wayrodirde ƴeew min ala kumpodirde kala ko gonmi e dow mum a heppu tan kono mi haalante wona ɗum de jinmi liggey o no mbiroma new nana yaha ƴeew ɗum ɗo kam mi hollat tan preuve ganda kam nana yaha ƴeew e Sadio fotoje heccanki o ari ɗo Amadou Minam ni mbaɗɗa ɗum pultumomi tan ha ƴettumemo ko photoje e ɗo photoje noon joni kala ko mbawmi wiidemo ko ɗum o waɗata te ka anda hen noon komi jaaɓato ceerno kadi no ɓeydumi hen wallahi wallahi café o komi badɗo hen aya komi kooliɗoma ndo yari ɗum nde ha joni to woni fof nata dañde jaam to woni fof mona nodda kala ko mbimomi addu o addata ɗum kay wino tan so Allah jaɓi somi woppe juuɗe ma fewno ha feewa ay mbiɓe jembu tan ha safa min mboɗo andi somi lelima mi ɗanoto min tan anani Amadou ma famɗirimi ayi mi liwi gayi mawɗi ɓurɗi mawnude Amadou mataw de kono wona oɗo wadde jahal tan wona so Allah jaɓi ayi oɗo dil men o yeeso tan fayi ɗum de jinmi inchallah somi dañi e joni noon ko keɓɗa hen ko noon walla min minenan kadi juuɗam ngati mi yiiɗi memde hunde seeɗa e pourtant de mi yiɗino wadde envoyé e kono taade ari ɗum wodo ko tottumami ɗum de ɗum da ɗum ko woni nanguɗo tan après ko heddi ko ɗum waɗi ɗum envoyé ɗum ko haalis o nana e ɗum ɗo jew kanko noddata ni ɗo woni ɗo hakkille o koye a jaggi ɗum de mbaɗa anda a jaggi ine Sadio ɗum famɗani wondi ko haalis o nanayi contan somi waɗi ɗum retiré mami nelte ala kono Sadio andi no mawɗo kay amanta mere ɗum ɗo tan woni ɗum ɗo ƴeew ɗum ɗo tan jogiimi ƴeew ujunnaji ɗum ɗo tan 20 eyi addu tan addudinnaji addu rabinawa ɗum kay ala base ƴeew kontin golle min mboɗo yinma so Allah jaɓi ma jogo noon guiɗirmi téléphone tan aɗa noddami no ɓerno kala saha eyi kay a jarama jarama